umurade bundu ko mo banandu bu Malik Si Dawdu Bukar hayti lore lumbide genare dado gele do nokku hebi damba gala dembe pati damba galo firi lami galyabe hebi firi lami hebinabe mbatu firi lami batnabe yirlaabe ben be ali tanirabe bentaram boy be ngawani beje ndasan dodi ngaaji worbe fulbe susbe sasbe darinobe frontière ndimago ne kadi basal lumbu tawdu men no wollo ngeen ha to law samba to be mbaawi wondirde nder jokhli dunu baba adama en bibe hasa assalamu alaikum laana kangi kawje kalis jonno ko yontaabe leñolam kan laana hande duñi bem peje de don warango ngodon ha do e aslem grand yof tawde do gorko gollenido pulaago gorko jiddo pulaago gorko darinido pulaago yettudo gurdam mum fofo ki pulaago yettudo gurdam mum gaga sen bari généraliser hokki dum culture sénégalaise etti gurdam mum gaga fina tawawo nawi dum hay nder tubu hobe wi ina wona wadde mbien woni so tawi hande hewbe nder Afrique walla hewbe nder Sénégal tuusi tigi manano didorno jabani wadde déraciné jabi heddade fina taw mon e gandi mon omo jahel lingu non so yeri karaw yeto ala yetalaw jobe ko re holi odon gorko kanko ne gorko mo dumgal law gorko mo futankobe kooli gorko mo laamu leydi hooli gorko mo lamdo leydi hooli gorko mo futankobe ko fof kooli holar ne yame lamdi leydi ittude ganda ko structure ji burde mawnude culture lombe juude makko dum ko holar nde e population futankees hooli mo ittude manan dido non gardingo mer wade jungo makko en manani mo ko non Allah wadiri walla ben ko non Allah tafirde don golle en beladum eden beltoro dum de wonnon ko lombuno juude makko bonani hol yodon monsieur Keyssi BOUSSO fulago ne wi hay mo yani mbarode nani kunali mum wadde en boyi nande hol boybe nande en goppara non ha wendu khora ngasene mum woyndu en mantande do gileno wuri dum woni pelede e batlane Yontaabe ko adeni juura en kokkat kongol nde wonon musi fulbe puddim wade salivé sabu ko non bari ciblé yomin jettomo nde wonon on jidi yide mo nder Pini TV adeni on Keyssi BOUSSO assalamu alaikum monsieur BOUSSO maaleykum salam salmini fulbe min Keyssi BOUSSO mo dumga law salmin tabe juurade e kadi wadde remercier Haruna Dia e mi ko Dawda ko silabe kadi mbel andi wondo min diwdi heewi dum cikkumi ma are émission he machallah o salmini mo ne won be bi ko tout ce qui se ressemble s'assemble ben de pele de be jabbi de ko de don pele ganda ko Keyssi BOUSSO yabbe fala buddo ci lagal gandan non musidagal gandan non Keyssi BOUSSO so tawi hamin ngatta hol gondo Keyssi BOUSSO en bref walla holno mbita fulbe ni hol gondo Keyssi BOUSSO Keyssi BOUSSO jibina ko dumga law dans le département de Podor wadi ton des études primaires après fay secondaire do e Dakar umi do woni école biété de Moudra Afrique mo Senghor wanno en 1980 76 umi ton way Belgique on woni Keyssi BOUSSO ko non tigi yama e fannu fina tawawo o Moudra Afrique arde mum e wadde diplômé école des arts nganda ko fina taw walla ben ñeñal en quelque sorte umma don nde wonon innede haali jomum sabu so wiyama Keyssi e nder pular wiyal ko baba redo walla babo walla men bambo bayeji aliyetimabe miskinebe e sukabe e ganduda ko kala fannuji walla kala fannu neddo ari o wombi dum nde wonono heññi yimbe fo e makko yaade Belgique to ko ton tigi ganda ko wadi odon apposé mi siku feccere walla moitié ngurdam Keyssi BOUSSO ko Belgique wada a jaram nanmi Belgique no mirɗani min komi simu d'abord école des arts on sa mi tawi toon e baba malen Youssou Ndour min gondi toon e woɗɓe waɗo des comédiens et des danseurs et des musiciens ɓen on saha ɓen kawrumi toon Allah waɗi Senghor waɗi créé école biyeteɗo Moudra Afrique o woni hande gonɗo sara Sumbe Juuno komin temedere e jeenayo min gonno de min naati école cela dit que nationalité kewɗi leyɗele kewɗe ngari toon hamin goni temedere e jeenayo e temedere e jeenayo nde duuɓi tati ɗum keddi ko 11 personnes sappo e goho heddi hen e les sappo e goho ɓe ƴetti 2 pay Belgique ɓe pay France min koye nawaɓe Belgique ɓe jeeyami won faño Union soviétique won yaaɓe Suisse mais min koye les premiers ɓe nawaɓe Belgique ɓe jeeyami e sappo e goho he min d'abord koye les 2 premiers walla les 3 premiers jaltumi yettade Belgique e wadde toon s'installer mais c'était pas facile weeɓani ganda ko mbaɗa toon implanté culture o non aɗa andi hunde min woni Belgique 36 ans juuɓi capantati e jeegom mais mi meeɗa changeude kadi mbiɗa yetti Allah
adan keɗotonomi tan ko de les années 80 keɗotonomi tan ko reggae hande Bob Marley mayi nde mi yihi duwaw waɗi kiiɗo goto bambaɗo goto wiye Sada Bambaɗo ari tawi kam Belgique mbeɗe nawta ɗum Anvers e lawol he min fulɓe oto fof hewani no fulɓe min koye fulɓe idiɓe toon arde jeeyami mbeɗe wallanno haalpulaar en jeeyanoɓe ɓe min winnantanoɓe min nawantanoɓe kalisaji mabɓe aɓe nulde famille aji mabɓe mbeɗe nawta Sada Bambaɗo Anvers e lawol he tan wi kam an Keyssi aɗa joguino ɗo fulɓe oto ma o ala hay cassette goto pulaar ko reggae tan woni hen cikkumi joguinomi hen ko haalata seeɗa pulaar ni wona pulaar ni ko Samba Jabare Samba seeɗa woni cassette goto biyete Laguiya hunde nde muusimi haadam yettade Anvers hunde nde muusimi no feewi vraiment naati kam wiide te kadi mi yihini hay duwaw mi arani duwaw maaɓe ɗo min jaami duwaw Bobma Jamaïque aɗa ɗum kam en hulɓini no feewi mbeɗa joguino ma ɓo temedere cassette Bob Marley Peter Tosh en Peter mo ganduɗa fof reggae man mbeɗa joguino ɗum mi jawintano noon mi yaratano mais mbeɗa yinno tan feeling on nde min gartat nde min garti ha ɗo wino kam ɗo haade min tournata ɗo mbimi Sada o wi kam na mi harmini hettade ko wona pulagu à partir d'aujourd'hui cassette aji jam fof mbeɗa jogi seeɗam goto en wi François Gomis ko minen gonnuno toon école momin gonnuno toon o min dañuno minen laamu Sénégal nawi toon mbimi e goto wi Touré gadɗumi cassette aji jam fof tottumi mbimi à partir d'aujourd'hui otam hay goto hettani gonako guiɗimi ittude cassette ko biyeteɗo oɗo noytono gawlo biyeteɗo gonɗo gawlo c'est pas pour tam solni moto de o sankima non wona demba ko après demba ko wona Farba o sankima woni ko toranke Abdoulata eyyi Abdoulata on jinnomi sodde cassette mum ƴettumi cassette o mbanmi otam hankkadi cassette o hay jolfuɓe mbatti nande ko haalata on ko après noon Allah waɗata hankkadi min jokkodira mbimi à partir de jour ko pulago tan darantomi pulago darantomi ɓen mi wiyata ɗo joni ene mbiya iɗi ardeyam ñeñɓe hewɓe gareyam iɗi ardeyam cikkumi ko Malick Paté Sow addori woɗɓe Demba Hammi Guisen e Malick Paté Sow e Mamoudou Soma kamɓe jiiɗi fentude leeɓol mbiya ɗum lamɗo joom Dabeje kamɓe jiiɗi ɗum wadde won ha ɓeɗe gara seernaɓe ana hankkadi pulago noon hokki kam foof hunde foof mbami dañde gurdam ko pulago hokki ɗum inde nde ni wona télévision hande ɗeɗo oɗo temps tan komi simine makki adimi ɗo komi simi yaade télévision ene gara yeb mais min télévision ko yaade ko wambaɓe ko awluɓe ko ñeñɓe ko min mbaɗi Keyssi Bousso ha Keyssi Bousso nana to Burkina to goyen Benin wi nakki wona télévision nawi toon Keyssi Bousso ko pulago nawi toon Keyssi Bousso mboɗa andi pulago to nawma ɗo annen holto jittinta pulago par ce que e waɗi golowole e ganduɗa ko haareji a haɓama ɗum sabamde fulɓe holko mbawɗa artande e fulɓe mais aɗa andi enen hande o en mbawa wiide enen en keeɓi foof laamu noon luɓirtake cikkumi en fulɓe hay goto wawi wiide fulɓe keƴani Sénégal c'est pas vrai hunde noon a heɓtat ɗum gueɗal ma heɓtat alhamdoulillahi rabbil alamin hande o won adan duuɓi capantati ɓennude neɗɗo yima tan wiya ko sacci tukuleur hande wonmo jiyata wiya man sama mbokk sama mam tukuleur la e weeli ene weeli joni ha heeɓe ene poɗono ɗum donc yettere Allah pulago heeɓi gueɗal mum ha timmi en jaggodirta noon en ɓeydat ɗum eyyi par ce que beelani hande o e laamu Sénégal pulago yite men waɗi won tawde dañi journée de l'élevage ñanden tan min président ne waɗa ɗum Aliou Dembourou Lalla ɗe tan balɗe tan waɗi festival journée des éleveurs mais holko fulɓe jiiɗi heddi kamɓe holko ɓe jooɓi yoɓe daro hen ha tiiɗa ɗum woni gongo an haali laamu arde e juuɗe fulɓe nde laamu are julɓe fulɓe keññi hen fulɓe holno woori hakkude ma e président Macky Sall ko adi laamu holko mbawɗa artande no yimɓe eyyi andude min ko hasard ko hasard tan nawimi e politique ko mi jooɗi Bruxelles ene waɗi tabital pulago biyeteɗo Aliou Dembourou Lalla mo kalami ɗo o ko on mbeɗa aɗa salmina ɗum mbeɗa aɗa teddinde ɗum amin kaala wi an donmi passement Macky Sall balla ɗum mbeɗa andi ene wawi wonde maw yaltoye laamu ngu so yaltitama jimi wonnama ɗo mbimi min de mi wona politicien o noddi Macky o paasimi en kaldi donc ko mbami dañde e laamu ngu ko mbami gandalam e makko ko kanko woni sababu mo kanko Aliou Dembourou Lalla donc mbeɗa wawi men félicité nde gandumi makko noon min darni toon
diwano min e Europe cikkumi nde min mbaɗata élection ngaji ɗi on saha ko Abdoulaye Wade wonno e pouvoir min dañi toon ma ɓuuri 400 personnes walla 300 personnes Abdoulaye Wade dañi ko 12 personnes ɗum wonmi toon de mi darnima toon kay no feewi kadi ɓiyam mbiyete mbeɗa ɓiɗo jeeyde 12 ans wiyete ko Macky Sall on saha Macky laamaki on finde mum ari ñande hen inde ɓinguel ngel ko biyeteɗo Yetta Sow on jogui rewde département de Podor kadi kalama ko mi yettanandi ɗum eyi ko noon tigi alandi Macky Sall ko haydara gila haydara wonani dara e ko nden garɗon e makko nde won noon on gona dawriyankoɓe ko kiram e ɗemgal ngal kiram e leñol ngol addi on e président Macky Sall nde garɗon o itti hoolare culture nde wonno ko l'homme qu'il faut à la place qu'il faut holɓe ganduɗa ko ene mbaɗe to ganduɗa fonno mo kumpira bon an fonno mo mbaɗɗa ko humpiri wonma ɗon fonno culture gonka ma e grand théâtre caggal yaade ganduɗa ko Yummo Fall aria weeli ko heewi grand théâtre fulɓe en cikkanno ngala accès e grand théâtre mais ne garɗa dame ɗe ɓeydi mo uddirana ɗe kile kewɗe golowole kewɗe anecdote aji kewɗe ganduɗa ko waddama ɗon eyyi aɗa andi grand théâtre jeeyi ɗum ko Sénégal naɓe foof par ce que soɓe mbaɗi grand théâtre foti noon ko tubakoɓe tan garat toon ene mbaɗa Sénégal naɓe ngala gonɗo usuyi e gonɗo Fanayi walla gonɗo ɓowtudu ni kañum en foti jeyde théâtre o par ce que kamɓe jeeyi théâtre o gonɗo France wawi jeyde mais gonɗo kay Fouta wawi ɗum jeyde gonɗo Casamance jeeyi hen nde garmi chance umi systéme o no yarata ni Baba Mal ene wawi addude wadde biyeji 20 000 francs walla 30 000 mais sa addi jeggiray sa wi yoɓ ko Baba Mal yoɓata ko jiɗɗa ko hanje jeggiray yoɓatno ko 1 million Baba Mal yoɓa 3 millions walla 4 millions Youssou Wali Seck yoɓa ɗum goto fof yiiti hen hoore mum ene garmi nde aussi chance umi théâtre o théâtre fulɓe ko min tottiɓe sponsorisé pour ɗumi ko 8 millions yomma théâtre fulɓe somi ala sorano nan ɗon mais fulɓe meeɗa toon yaade mais grand théâtre duuɓi 4 ko min waɗi sponsorisé tottiɓe kalis yo Pulaar yide mbaɗmi yo seeraɓe jii koye mumen yeeso yo mandende koɓe jeeyen koye mumen gaddu toon joolaji année foof mbeɗa ƴettano mbe ƴetta région adde culture mum bon par ce que aussi ko ɗum gandumi mi anda goɗɗum sona culture ko mbawmi dañde fof culture tottiɓe ɗum pour raison ko grand te jomina mbanmi ɗo e duuɓi million Keyssi inde Keyssi Bousso waɗa associé grand théâtre hay goto waɗa ittude il a marqué ses empreintes ɗo e duuɓi million ganduɗa ko les hommes passent mais terrasse de mode eɗen ñaago Allah yo juut grand théâtre monsieur Keyssi Bousso a waddama toon golowole mawɗe e ganduɗa ko haɓanade pulagu ngu yo heƴ toon holko mbawɗa artande en bande non aɗan ɓe mbiyanno ko mi yanno so pullo ari mi hokkat ɗum gueɗel mo timma ɓe winaɗo susa ɗum haalde mais mi haala ɗum mi haali ɗum somi ari ɗon e pullo so ari ɗon mi hokkat ɗum gueɗel mo timma séréer so ari mi hokkat ɗum toko so e mawɗo fof so ari mi hokka ɗum gueɗe mumen ha timma par ce que Sénégal ko liƴƴi ɗiɗo fof ɗi mbawa serdede ko kañum gondi anani cohésion sociale woni ɗo donc hande o ene wawi wonde joni gadiɗo o ene jogui systéme no waɗi ɗum coaché ɗum ko noon waari min ko ni mbaɗi ɗum coaché par ce que garɗo fof kadi wona jama arde ɗo ndewa e directeur haade ma yiide directeur ma jiiya yimɓe 160 ɗum ko neɗɗo ummo Fouta ara ɗon tan haale e wiide Keyssi Bousso nan ɗo yiyatake directeur yiyata te ko Keyssi Bousso ngabbi so dañi directeur o ko joom caayo o hokki ɗum ngal gueɗal donc mi ɗaccete on garɗo fof mbiyanno ko yo naat ala rendez-vous mi joguima walla mi jogui rendez-vous joni noon ɓe mbiya il faut jiiya premier adjoint jiiya deuxiéme jiiya troisiéme waɗa leeɓe ha yimɓe 100 pour yiide mini pour yiide directeur o mais ɗum alano ɗum ne garɗo fof natat joom pantalon joom wudere o e joom caayo fof so ari yiyata Keyssi Bousso ɗum c'est certain ko noon tigi ɗum woni modestie jomiraɗo windi ɗum e defte mum ganduɗa ko yankinare ko ɗum tigi o santi julɓe ɗo nden yankinare yiite e makko en mantanima kono kalduɗen kono woori par ce que gandutirale men e makko eno garɗen no torɗen e makko ɗum noon tigi tentini on modestie tawtede makko kono ha joni e fanno culture yaaduma to théâtre national de Nel Sorano toon ɓuuri hewde lyrique par rapport e grand théâtre toon ɓuuri ancienneté ganduɗa ko ɓoygol théâtre national de Nel Sorano teskanoma noon e waɗi régressé yatiri caggal seeɗa nden yolde ene jeeya ganduɗa ko président Macky Sall fotuma normal toon ya sukkoye ɗeɗon jolle mbawɗa tan mais joni kam so jeeyi mo jeeyi joni wadde remercier même Koundoul o nde ari toon nde min mbaɗi ligguey pewɗo min kili ko karoje temps Senghor gonɗo kadi on tokoson hande min mbaɗi toon ko maɓe ɗo e 2-3 mois mon jii kadi devanture o fof fewnama lége ko fonno hen fewne fof fewnitama président hokki moyen ji min mbatten million ngaji ha milliard uji ha heewi Sorano hande o chaque semaine waɗi spectacle dartima hande o nanata tan ko Sorano natti nande o on jiyan ɗum change par ce que aussi Koundoul ko homme de culture ene andi ɗum min mbeɗa ɗum donc fof ko waɗete ha culture yaara yesso rewi hande sa naati Sorano ma yine changement gonɗo hen lokoji fof changement
waɗama hen moyen président hokki min moyen waɗama hen ha timmi ɗo e 2 mois 3 mois devant il faut heɗe changer vraiment c'est extra kadi waɗa félicité ko ndulla fait de très beau travail fanno fina tawa en naret joni ganda ko Fouté Coumbalou Mama nde wonnon mo wi Keyssi Bousso o dogani nguleki Fouta o dogani ganda ko condition facteur endogène exogène nde wonnon ɓe mbi ko ndemani ɓuuri jiggandi gendi ɓuuri gowani Fouté Coumbalou Mama e dumgal lawo population mo ganda ka nafi dum kono population mo ganda ne hursin mano feyi par ce que hoolare ne nan non confiance o ɓe ɓooyi ganda kadi ɓe ɓooyi ɗum jogade e ma neɗɗo noon so hoolama tan ko kanko idi hoolade hoore makko population dumgal law haɓe keɓima penti eyyi min kam hande ko mbami haalde Allah aɗa andi Allah ko itta watta min Allah wonno kam maire hande mi wonani maire mais ha joni mbeɗe yi population hande mbeɗe kadi mbeɗe ñagoɓe yoɓe mballu maire gonɗo ɗo noon par ce que hunde fof ko ɓennata mais mbeɗani noon kam e commune Doungalaw ala wuuro ngo jahatmimi trop ala wuuro mimi gurel cukkel wonko mbaɗmi hen c'est certain Allah noon so gayni hunde tan gasat mais kadi wonani regret par ce que nden an kadi yimɓe gandata hol an aɗa hunde ma bonanne fewta donc noon mais mbeɗe ñaago waji ɓe yoɓe ɗaccu yimɓe ɓe liggo min conseil ji ɗi joguimi ɗi mbimi ko yoɓe liggo hoto mbaɗa opposé hay hunde ko Allah waɗi mo Allah wonno kam itti kam watti neɗɗo goɗɗo min nde wonno ala probléme hay goto je pense ɗum woni gongo heddi ko noon Fouta kam lewru fof mbeɗa yaha toon laabi ɗiɗi laabi tati change ani hay probléme goto change ta hen yimbam change ani kadi ɗo hunde fof ko mbami hande commune o yarini wadde remercier le président Macky Sall e kadi waɗi hen Abdoulaye Daouda Diallo Abdoulaye ala fof ko waɗanani min omo jaggani min omo dari hen donc neɗɗo no mbiɗon ni so lingu yari karo yettoɓe yo yettu lawƴeɓe kore minen komin mbawi dañde fof min de eɓe gondumi ɓe e yiɗɓam minen fof koye Ablaye min gondi kadi ko Ablaye Allah waɗi ala yimɓe ene ƴeewa wadde histoire uji ene poɗodira ga ko jiɗɗo wonde hunde o ko gonɗo oya noon ko jiɗɗo wonde mo Allah waɗi o ko déci oɗo kadi dillani ene deeƴi hay goto meeɗa yiide min gonmi Ablaye ko meeɗa yiide omo haali haala bonka mi meeɗa yiide mo dilla yimɓe mi meeɗa omo furo yimɓe mi meeɗa yiide mo ƴetto jamais de meeɗa Ablaye ne ƴetto hay goto hay so neɗɗo haali hen ko welanima ɗon jiyata komo deeƴa ko Allah waɗimo noon donc mo Allah waɗi ndewi mum so Allah itti woni ɗon mais joni joɗat tan ene fotodirga ene feɗodirga min e yimɓe ɓe gondi la commune Doungalaw e wonde Adjarougui Sow e Mamadou Mar Demba takko woɗɓe somi haali enemo juuma mais ko ɓen jogui commune o kadi ko Ablaye totti min yomin jogo commune o hande o ko minen koye Ablaye min gondi janggo e ɓawa janggo ko on min gondi par ce que ala ko woodi goɗɗum ni sona kanko ɗum woni haala ka vrai soldat président Macky Sall ndio arti ganda ko diwan Podor e ganda ko Abdoulaye Daouda Diallo ministre des finances et du budget ganda ko kaɗon won que la force tranquille on le surnomme ainsi quoi Keyssi Bousso artude ganda ko ɗiɗo sungaji payaɗe origine ganda ko 31 juillet 2022 sikki ala jusqu'à présent abene ganda ko keɓugal e gueɗe ban noon wasiyuma faade ganda ko tawteɓe nder département Podor min je pense que yimɓeɓe soɓe jiiɗi wallude yoɓe mballu président de la république ha daña majorité assemblée nationale ko président Macky Sall waɗi ɗo e Sénégal gila Senghor ha joni meeɗa waɗede won guure ɗe jiimi Fouta cikkanomi ma neɗɗo maayi dañata courant ma neɗɗo maayi won laabi ɗi ganduɗa ɗo wuura men wiyetego Tourguenol mbeɗa sikkanno tan ma taniraɓa men maayi ɓe dañata courant ɓe dañata piste ɗum ɗo mais donc hande o Fouta hande aɗa wawi yaade hande ɗo joni ñalloya Fouta taw probléme waɗani anani heddi ko yo yimɓe gara goota ha président daña majorité continue golle mum ko waɗoya noon après minen koye makki tan min ndewi ɗo wi min tourna gauche min tourna gauche so min tourna droite min tourna droite ko heddi ko fof wona probléme ko heddi ko aroyta noon l'an 2024 ɗum ko Allah andi hol kawro hen ɗum yontani min ko le 30 o ɗo ɓuuri wadde importance exactement ko hande o kañum haalte janggo jomiraɗo o jogui gartat seeɗa oɗon fanno culture quoi par ce que min ji sukaɓe men nalankoɓe tentima e rapport aji ɓaɗogol rapprochement maɓe jogui e ma o ouverture d' esprit par ce que han jogui ɗum nde wonnoon ɓe mbi ko kalmo keññuɗa e ma heeƴe ma min ji kamɓe foof kala dilluɗo faye Keyssi Bousso kala gummiɗo faye Keyssi Bousso haɓe jiiɗi promotion te a walliɓe oɗon promotion wasuma ha joni faade e maɓɓe aɗa andi kamɓe goni janggo ko ara kamɓe jogoto janggo aɗa tawi ɓe cuusimi par ce que aussi mari culture neɗɗo so jubbol lamminima a wujat ɗum ha feewa par ce que min fof ko mbawmi dañde gurdamam mbeɗa wawi wadde culture hokkam fof la danse mbeɗa wawi de danse en tant que tel e théâtre ko Keyssi Bousso min hande ala ko ndewanmi ala
min ko Allah rata Allah Dieu m'a tout donné Allah hokkam ko ñino fu Allah hokkam alhamdulillah sumalla Allah hokkam inde do njala haysono ko de mosi sa wi Keyssi Bousso mi dañi wiede wuro Keyssi Bousso dumgala wuro Keyssi Bousso mo woni premier maire de la commune mo woni directeur général grand tête mo woni PCA mais holko Allah min kanga min kay min foti hangen manani pot nanko jowa tan be wirta tan jamma ñalam hame maaya tan hankadi Allah hokkam fof hokkam ɓesgu y a rien qui me manque quoi kadi mbeɗa yetti ɗum futankoɓe mbeɗa yetti sehilaɓe tiɗɓe wonduɓe yam nde hunde nde woni adande e nde hunde joni nde fof woni rewɓe Keyssi Bousso ha joni minenne mi rewe yam min ndewe Abdoulaye Daouda min ndewe président Macky Sall président noon hokki kam daraja wonɗo tawi Keyssi Bousso ne haali hande seeraɓe ne gandi Keyssi Bousso adan fulɓe fof keɗotonoɗo kaset nani inde Keyssi Bousso Demba me nawi ɗum toon walla Mamou Soma walla Malick Parso walla woɗɓe woɗɓe mais hande o so seereraɓe nani Keyssi Bousso ko sababude Macky Sall ha gonmi PCA ha gonmi directeur ɗum ko Macky Sall hokkimi on daraja ko weltanademo e wiidemo minen komin soldateɓe so Allah jaaɓi assemblée nationale o heɓat ɗum kay département de Podor o heɓa mi anda ko banggue goɗɗo mais to amen to kam o heɓat c'est certain lamɗo Boussoɓe sappima nde won noon kalde ɓe cappi paami hande gasine nde won noon so gorko sappinimo worɓe tawa ko gueɗe ɗiɗi ɓe gandama walla ɓe koala himo o fuurankoɓe gandi ɗum haaɓe koolimo wadde mbiyen ko gasatno gasi soldat jettiɗo président Macky Sall ko deeƴo gollo ganduɗa ko darde nde holko waɗata grandeur wona ganduɗa ko oɗon longueur ganduɗa ko taye mum ala ko longueur golle makko noon c'est inimaginable walla ça c'est en l'infini Keyssi Bousso konngol ma faade rendo fulɓe konngol ma faade Pini TV saabu ko beelamma koɓe namdoro min keeɓi fartange gudditanɗa min no yaajiri min gari ganduɗa ko waddema interviewé e konngol ma faade eyyi joni min mbimi nde natmi APR nde ko grand o Harouna noddimi Belgique ni wi ar wallu Macky kanko nulli kam oto dunga law aɓe mbaɗa campagne garmi toon mbaɗmi campagne dudditami Bruxelles par un festival de 2 jours o nodditimi o wi rutto encore ñande mbaɗa nene mbaɗe kanko totti moyeji makko min wi o nulli commune de Dungalaw o kalama ko koye télé kalami o kanko noddi toon deuxiéme o fawi o waddi kame Daouda andi ko kalmi ko Daouda ari walli min tous les moyens min mbaɗen campagne président Macky Sall won wulloɓe ɗo hande kanko so hokkama gueɗal o fonno hokkede leydi ndi Daouda walla Harouna par ce que hande o ɓe ligganima ɗum ɓe mbaɗi hen mbimi auto o pendant 1 mois 2 mois ko kanko totti min auto carburant foof on waɗi ɗum donc wiidema kanko grand o Allah jarama kanko o daranima leñol ngol belaɗo mettaɗo dañanima leñol ngol sa yi mbeɗa haala ɗum télévision c'est vrai kanko nuddi kam min kanko totti kam min ko Belgique gummi mbeɗa wano luude auto mais ko kanko totti auto kokki moyen o totti chauffeur o pendant 1 mois 2 mois o kalami ko koye télé kalami ɗum nde duttutomi Bruxelles nde mbanmi ɗon ko 3 jours le lendemain waɗi o kam mi wani mbima atti Bruxelles o janggo sa fini kadi ruttu kanko nulli kam biyo duttitimi ñande mbeɗa naata e dunga eɓe gorta kanko Harouna donc widema Allah jarama vraiment minen foof commune Dungalaw e sehilaɓe foof min beltima kadi wiɓe Allah jarama ɓe jarama ɓe ganda noon mbeɗa haala commune mo Dungalaw e secteur aji joyi ɗi foof minen min Keyssi Bousso e yaadiɓam min gondi koye Abdoulaye Daouda Diallo min gondani hen ɗo goɗɗo kadi min gonde komo Allah waɗi yo won ko ami président kadi ko waɗeni président ko yimɓe fof ne gandi donc Allah jarama min beltima e garangal mon ɗo Pini TV. Assalamu aleykum rahmatullahi Pini TV min calmini bandiraɓe Pini TV délégation garɗo ɗo e galle monsieur le maire Keyssi Bousso e ardagol muɗum Mama Moussa Nia min calminima min juurimama min ñaganimama Allah moƴƴere e ko settade tan oɗo jiyaɗo Allah gorko pullo mo ganduɗa ko ñawduɗo ñalaɗe pajo joote tabarakallah machallah commune Dungalaw nder mum e bowal mum omo dari hen ala ko waɗani hen e o woni sababu addude toon forage uji dare pingu aywa o rendini yimɓeɓe o waɗi ɗumen tamande wotere e mataw noon sa yi o ummima e commune he
wona wasde mbo liggade commune o kono kala ko waktu mum yonti weeɓa e kadi ummima hen kono ummoraki hen gacce alhamdulillahi rabbil alamin o waɗi hen golle tiɗɗe e commune o e diwan commune o foof awsu billahi mina seytan rajim bisimillahi rahmani rahim en calmini e bandiraɓe musidɓe tedduɓe e Pindi TV dendagal kadi ɓiɓɓe fulɓe wiyaɓe mbimi wimami hettotoɓe kadi haalirde nde yeeɓoɓe kadi Pindi TV woni en weltare no feewi nde tawno hande e nder leydi ndi ala ko jeeɓeten ko so tawi wona Pindi TV nde tawno hande kala ko dillata e nder leydi he information ngaji ɗi jeeɓata eɗi jiyata eɗi kettotoɗa leeranma hande ko yata nder leydi ndi ko Pindi TV ko hen gonɗen jemma ñalawma kañum jeeɓaten ko kañum kettoɗen wadde eɗen mbaɗi hen contact no feewi ha ko ɓuuri ala ɗum noon caggal jettor caggal kadi duwaw nde Allah ɓoynata ɗum nde Allah yañata kadi télé o yaña kadi ɓeyda kadi wonɓe hen ɓe ɓeyduɓen kadi wadde encourage no feewi pour belma kadi dendagal leydi ndi foof waw kadi yitade hen hoore mum surtout ma kadi fulɓe wiyaɓe mbimi wimami ko wona ɗum ko dendagal département de Podor dendagal commune mo Dumgalaw e woni en weltare no feewi a tanka eɗen gondi ɗo hande e représenta parti APR e commune mo Dumgalaw woni monsieur Keyssi BOUSSO woni maire mo commune mo Dumgalaw woni maire hayso tawi woni hande o eɗen mbiyani ko maire sorta en même temps ni ko kanko woni président administration Daniel Sorano hande oɗo ñalawma eɗen gandi golle makko manda makko oɗo jawtuɗo ken conseil municipal enen makko gondi jemma e ñalawma en cettane makko golle makko baɗɗe fayida e caggal leydi ndi e nder leydi ndi foof président de la république e hoore mum no andi ɗum ɗon ɓiɓɓe leydi sénégal naɓe foof ina gandi ɗum ɗon département de Podor foof ina andi ɗum ɗon commune mo Dumgalaw kam tigui kanko woni baaba woni yumma jogui mbotu ɓurɗo wadde fayida o waabi ɓesgu commune mo Dumgalaw e manda fodde duuɓi jeeɗiɗi hande ha yettanma duuɓi jeetati o waɗa ɗumen golle ɓurɗe wadde fayida e nder commune mo Dumgalaw saabu fodde e nder manda goto fodde 12 forage ko kanko goto meɗɗum gollade e nder leydi ndi ala foof ɗo min nani ɗum e nder leydi ndi foof wona kay département de Podor kanko o gollima ɗum e nder commune mo Dumgalaw hande o ɓiɓɓe ɓesguji commune mo Dumgalaw noon kotoro ɗum en kalani hande ko fate parkaji vaccination ngaji gonɗe nder commune mo Dumgalaw en kalani ko fate école aji woni salle de classe uji gonɗe nder commune mo Dumgalaw en kalani kasuji santé gonɗe nder commune mo Dumgalaw en kalani sardeji mbaɗaɗi nder commune mo Dumgalaw en kalani et cetera ala ko o waɗani hande e nder manda makko e nder commune mo Dumgalaw wadde garɗo foof hande rondi commune mo Dumgalaw wadde donɗa ko dongal teddugal saabu ko moƴƴo ko jaaƴƴo ko o mawnikinaki ko ganduɗo holko woni fina tawa ko noon tigui on jiimo fata barakallah bella mo waɗi en gado beño nde wonno ɓe mbi komo juuyi gueji yolo mo taari ɗum yana ɗom ka en mbawa wiide kihiɗo goto walla hojomaji dottaɗi haaldude gurdam oɗo gorko nde wonnon ko golli ko fata barakallah heƴani e ganduɗa koye cile kewɗe walla mbiyen leppi kewɗi e laana Yontaabe walla leppi kewɗe e Pindi TV hayso émission ngaji ɗi foof ndendino haalde golowol makko wawa gasna ɗum nde wonnon ɓe mbi ko heeɓa he nder guesa wawa heɓede keerol fata barakallah nde woni nde fulɓe tini woni nde o arti ɗon nde fulɓe tini o arti ɗo kala ko halfinno fulɓe keeƴi hen wona montudemo kono noon wuuri ɓe mbi ko manten neɗɗo o guila no wuuri kalen golowole makko guila mo wuuri eɗen jogui ɗeɗon caɗele ɓeɗo koɓe mbaɗi ho ce sont des références koɓe ñembeteɓe koɓe ñemtinteɓe ɓe jeehi ɓe nawri oɗon culture ɓe mbaɗi ɓe calima oɗon déracinement ay ko président Léopold Sédar Senghor wiyanno ko enracinement e ouverture ɗum woni koɓe mbaɗi ɓe jeehiron ɓe campiron ɗiɗon calɗi ɗeɗon caaleje pulago ngun taweron hayso tawi hande ɓe tawe ɗo fata barakallah no jolfo mbiyat ni janmaɓe waɗi wacce quoi hande ala koɓe jogini leñol ngol joginiɓe enen pour ruddeɓe tedugal enen surtout la jeune génération ballanɓe holno ballirten ɓe œuvre aji mabɓe e ganduɗa ko ngal ɗon haqqilantagal expérience uji mbaɗen ɗum mettre en exergue
mbaɗen ɗum ganduɗa ko sétendre ɓeydo ɗon yaccinde ɗum no feewi ko welamma kewɗo e goɗon bismango surtout modestie aussi wiide ganduɗa ko toutes les autres hommes yomi ñembe oɗo gorko nde won noon il a copié c'est une référence fa tabarakallahu en ñaguima jomiraɗo joom baɗe bawɗe yallah hukken tawede fartangue ganduɗa ko o heɓde cile goɗɗe jewte goɗɗe faade makko nde won en puɗɗaki hay un tiers e golowole makko walla e golle makko sa joddima makko ganduɗa ko konngol ɗi walla question ngaji pilpiltodira nder hoore ma par ce que wiyata hol fannu mo poɗmi namdirade mo nde wonno kala to jowirɗa aɗa wawi yaade kala to garuɗa ene yaaho saabu ganduɗa wona ko memɗo oppuɗo hay protocole d' interview ne mbaddane makko donc ɗum noon ko fartangue en jetti en mani en manti ɓen tigui yeeɓiyankoɓe men nder e bowo leydi kala ko Laana Yontaabe e Moussa Nia arnoɗo e Aslam Grand Yoff e Keyssi BOUSSO fatabarakallah to caméra to ko Ali Fall.